اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المؤلف رحمه الله: كتاب الحدود والتعزيرات. Wallifiiɗo on o fiɓani en ɗo dambugal goo, o wi'i ngal dambugal fii keeri ɗin e yagginirɗi ɗin. Ta'zir ko yaggingol, hudud ko keerol, ko huunde eɓɓaande innaa ko haa ɗo. Si tawii huunde happaama, innaama ko ɓorde ɗo heɓi ɗo, ɗon ko hadd, maa ɓe inna ko mahdud. E ley ngal dambugal njanal ɗo, o jantani en dambuɗe tosooke wonɗe nder ton, e mas'alaaji wonɗi nder ton ɗin. O wi: "Babun fi ahkamil hududi", dambugal fii ñaawooje ɗi keeri. Taban ɗi keeri ɗo faandaaka keerol hakkunde leydi e leydi, maa hakkunde tumbere goɗɗo e tumbere goɗɗo. Ko faandaa ɗi keeri ɗo ko bakkaatuuji ɗi tawata mo waɗi ɗin ɗon, shartiiji ɗin fow timmi, lette no eɓɓaa ko o waɗante embere ɗen lette ɗon. Ñaawoore ɗi ɗo keeri. O wi dambugal fii hidde jeenugol. O wi: "Babun fi haddil qadfi", dambugal fii hidde tukkugol. En anndoya ko woni tukkugol, ko kansirgol goɗɗo zina. O wi: "Haddil muskiri", dambugal fii hidde ko sulinta. Mo ñaami ko sulinta, maa yari ko sulinta, o suli, Lislaam on ko honɗum wi yo lettire? O wi: "Babun fi haddi ahkami ta'ziri", dambugal fii hidde ñaawooje, maa fii embere ñaawooje yaggingol. O wi: "Babun fi haddi sariqa", hulɓina. Babun fi ahlil bagyi, dambugal fii haɓugol yimɓe yaltuɓe e ɗoftaare. Laamu few. Ko ɗee ɗoo dambuɗe woni e ley ngal dambugal njanal ɗoo. O yewtira e ɗee ɗoo gootal gootal, o fense fensenno kadi ngal be ko honɗum woni nder ton e ñaawooje, o laɓɓina poy, insha Allahu. Heddanoo en faamugol e huutorgol ngol. Bismillahi rahmani rahim. Babun fi ahkamil hududi. Dambugal fii ñaawooje keeri ɗin, maa hiddeeji ɗin. Al hududu jam'u haddin, wa huwa lughatan al man'u. Wa hududullahi ta'ala maharimuhu allati muni'a min irtikabiha, aw mana'a min irtikabiha wa intihakiha. Si innama hudud ka haala Arab ko buy, yani jam'u haddin. Gootum mum ko wiyetee ko haddun. Hadd woni dottoode, woni hidde, woni keerol. Buy mum wiyee alhuduudu. Keeri ɗin kadi ka leyɗe ko wiyetee ko alhuduud. Alhuduudu shimaliya. Ɓe inna Guinea tahudduha min aljanubi, masalan, Sierra Leone wa Liberia, wa min alsharqi, masalan, Sahil al Aaj, wa halumma jarra. No wiya hudud. Tajawaza. Wa hududullahi ta'ala, keeri Allah ɗin, maharimuhu, ko harmuɗi makko ɗin, ɗi o harmini ɗin, ma hurumji makko ɗin, allati ɗin, mana'a, ɗi o haɗi, min irtikabiha, faggitagol ɗi, wantihakiha, e huncugol ɗi. Ko wiyetee hududullahi, ko piiji ɗi Allah haɗi waɗegol, o haɗi huncegol. Maanaa no wayi wa ko wiyetee kon zone réservée. Si laamu ngun inni jooni ɗo ko réserva ɗum. Laamu ngun witta mo tamo darna ɗo de, tamo aawa ɗo de, tamo hoɗa ɗo de, haray woni maharim, woni hudud. Taban ngurdam neɗɗo no lotisa, ngurdam neɗɗo no lotisa, no toon zone goɗɗo go ko habitation, no toon zone goɗɗo go ko réserve. Ka woni habitation ɗon ella ɗum ko almubahat, piiji dagiiɗi ɗin. Wowlu ɗum ɗo, ñaamu ɗum ɗo, yahu ɗum ɗo, weldu e ɓe, wanni, wanni, wanni. Zone réservé on ko ɗum woni maharim. Ta waɗ ɗum ɗo, ta wowlu ɗum ɗo, ta yaaru e ka ɓee ɗo, ta weldu e ɓe, ta ɗin taaji. O wi wal hududu fil istilah ash-shar'i, ono hududu ɗo telenka, no sharia on kañum no faamiri non, no firiri ɗum non, e karamokooɓe mum ɓen, ko uqubatun muqaddaratun shar'an fi ma'siyatin li tamna'a min al-wuqu'i fi misliha. Ko wiyetee hudud ka sharia, ko lette eɓɓaaɗe ka sharia, happanaaɗe ko haa saaba kaari, hara kadi ko bakkaatu waɗaa haa ɗen ɗon lette wi'aa yo waɗe waɗɗo bakkaatu on. Fii honɗum ɗen ɗon lette waɗantee e hoore waɗɗo bakkaatu on? Ko fii ɗen ɗon lette yo haɗu, imma on ɗon maa waaɗowa makko ta yanoy e sifa ɗen ɗon, ɗin ɗon bakkaatuuji kadi. Bi maana, ko lette waɗanaaɗe bakkaatu fii dandugol fillitagol on bakkaatu ɗon immorde e waɗɗo on, maa ɗum haɗugol woɓɓe goo ɓe waɗaali on bakkaatu fii ta ɓe waɗu mo. Sa yi colum e hoore gore ma, a wi'a immo e hoore amen. Sa yi ɗimmojo ma no waɗa lette goo, a anndi ko fii honɗum o waɗiraaɗe, no gasa a rentoɗaa inna, "He, habbo yo baaba. Min ɗo ɗum ɗo mi wattata, ka kaari waynondiraa ɗon, ɗum ɗo mi wattata ɗum hannde kadi." On waɗaaɗo ɗen lette ɗen no gasa hannde kadi ɗum no inna ɗum ɗo mi fillataako, accane lan hannde tun. Ɗum ɗo wiyetee hudud, ko lette ɗe sharia on eɓɓi, in ma ko lewru 100, ma lewru 80, fii bakkaatu waɗaaɗo. Kono ko honno lette ɗen waɗanaa? Maynge ngen maayi, felu ko waɗante ko fii luttuɗi ɗi, naa fii maynge ngen. Ngen non artata. Bone on, on ɗon waɗi ko fii wota sifa on ɗon wattu. Taban, sharia on no toŋi boneeji ɗin, fii ta ɗi waɗu. Kono feere alaa ɗi waɗay. Kono si tawii ɗen lette ɗe sharia on waɗi fii wota boneeji ɗin waɗu, ɗen no huutoreede, boneeji ɗin fanɗay. Alhamdulillah. Yahdikum Allah wa yuslih balakum. Huwa al aslu huwa man'u al jarima wa isti'saluha aw taqliluha. Alhamdulillah. Lasili on bone on ko ta o waɗu few. Maa si o waɗi ɓora mo itta mo fes har hay batte luttaali. Si ɗum ɗon waawaaka, ko taqlil, ko fanɗingol mo. Ɗuytugol mo awa, ɗuytugol degré on. Jooni non, ɗee lette ɗoo, ɗii keeri ɗoo, ɗi janngeten ɗoo, ɗii si huutoraama, imma bone on acca few, maa kan o ɗuytoo. Wal aslu fi mashru'iyatiha al kitabu wa sunnatu wal ijma. Lasili lawɗinagol ɗee lette ɗoo, ɗii keeri, lasili mum ko deftere Allah nden tindini ɗum, e sunna Nelaaɗo on sallallahu alaihi wa sallam, e fottangol sahaabaaɓe ɓen, fottangol karamokooɓe ɓen. Qala Shaykhul Islam Ibnu Taymiyata rahimahullah, oo ɗoo karamokoojo Lislaam o maaki, yo Allah yurmi mo, yurmina en, yurmina karamokooɓe ɓen fow. Al hududu sadiratun an rahmatil khalqi wa iradatil ihsani ilayhi. O wi'i ɗii keeri ɗoo, ɗii hiddeeji, ko ɗi yaltiri, yani ko ɗi addiraa, ko sabu yurmegol tagoore nden e muuyangol ɓe moƴƴere. Ko ɗum ko fii ɗaɓɓangol ɓe moƴƴere, ɓannana ɓe, e yurmingol ɓe, ko ɗum ɗe lette ɗo ardi. Wonde yurmende nden ka lette wonata. Si tawi joni docteur jo ndaari nawnuɗo tawi e teral makko ngal cancer nangi ngal. Nangi ka teppere. O tawi ko cancer ni. Ɗum le ko raɓay ɗum ƴawa ha hewtoya ka ngandi. Si hewtoy toon on tigi maayay. Hara yurmingol o ɗo ko taƴugol koyngal ngal. Pelletti ɗon ko muusendi. Pelletti ko lette. Kono ko ɗon yurmende nden woni ka. Eyo, awa ɗi keeri, ɗi hiddeji, ko non ɗi wayi. Ko ɗum wasi Ibn Taymiya o maaki, ɗum ɗo ko yurmende, yurmende immorde ka Allah, fi tagore makko nden e faandanagol ɓe moƴƴere. Wa li hada, ko sabu ɗum ɗo, yanbaghi liman yu'aqibu nnasa ala dhunubihim, ko ɗum waɗi no haani kala lettowo yimɓe ɓen fi bakkatu ko yimɓe ɓen waɗi kon, nde himo letta ɓe, an yaqsida bidhalika al ihsana ilayhim war rahmata lahum. Yo anniyo, o faando, o fiɓa wonde ko ko woni ɓe lettude ɗo, ko fi moƴƴagol e maɓɓe, ko fi yurmingol ɓe. Wota o fiɓu wonde ko bonki maɓɓe, ɓaawo ɓe boni, mi yagginay on, on fillatako ɗum. Faando lettugol ɓe tun, laa ko yo faando ɗum ɗo, koko docteur jo on faandoto kon, nde himo opéra nawnu ɗon, ma himo pika mo, ma himo taƴa teral, ngal tawata si ngal ɗon taƴaka, no gasa ka wonki ki iwi, ko o faandoto ɗon kon, yo taw oɗo wonɗo e lettude yimɓe ɓen fi bakkatuji ɗi ɓe waɗi, tawa sharia no wi yo ɓe lette ɗum, yo taw hara ko ɗum ɗo woni faandare makko ne, ko ɗum woni annuye makko on. O wi, "Kama yaqsidul walidu ta'diba waladihi." Wano faandorta non baabiraawo nde himo ne'a ɓiɗɗo makko on. Est-ce que ko ittagol mo mone, ma ittugol mone mum e makko? Nde baabiraawo no piya ɓiɗɗo, ma sokoya mo, ma pina mo, no annda ko o faandi ɗon ko fii yo, ko yurmingol mo fii yo wonu moƴƴuɗo, fii yo wonu feewuɗo, fii yo wonu nafoowo. Way, wa kama yaqsidu tabibu mu'alajata al maridi, wano ñawdowo on faandorta non ñawdugol ñawɗo on. Intaha, ko ɗo haala makko hatti. Wal hikmatu fi tashri'i al hududi annaha shuri'at zawajira lin nufusi wa nakalan aw nikalan wa tathiran. O wi hikma on mana nafoore nden, importance, lawɗinegol ɗi hiddeji. Fi honɗum ɗi hiddeji ɗi waɗira, ɗi shar'inira? Fi honɗum ɗi yamira yo ɗi gollitire? O wi ko zawajira lin nufus, ko ɗi haɗoji. Tukulol wiyata gufoji. Zajara ko gufugol, ko sonkugol, ko ñaaɗugol, ko toŋangol. Ko toŋangol wonkiji ɗin, fita ɗi suttu ko boni. Wa nakalan, ko lette kadi, si on tigi waɗi, o tawa o naɓi kollum ka yiite. O wiyay, o fiɗɗa e junngol kisan. Wa tathiran, ko laɓɓingol kadi, laɓɓinay on tigi e bakkatuji ɗin. Ko ɗum waɗi Maiz radiyallahu anhu, ɓaawo o jarribama waɗgo zina, o arno kala ɗo inni, "Inni zanaytu fatahhirni." Mi waɗi zina, laɓɓinan. Ay, fatahhirni. Idan tathiran, laɓɓinay. Si on tigi, si hidde Allah on waɗama e hoore on tigi, haray ɗum ɗon on bakkat ɗon o ɓoorike makko laaɓi poyi. Fa hiya uqubatun muqaddaratun li haqqillahi ta'ala. Ɗi hiddeji ɗo ko lette eɓɓaaɗe happa ko fi haqqe Allah non. Thumma li ajli maslahatil mujtama'i, refti kadi ko fi nafoore jama on, nafoore e société on, communauté on. Si tawi bonkiiji ɗuytike, bonɓe ɗuytike, moƴƴereeji ɗin ɗuuɗi yaaji, fof heɓay nafoore. Wano woniri noon si boneeji ɗin ɗuuɗi, bonɓe ɓen ɗuuɗi, fof wi'ay lorra, ɓiiray lakkere nden. Jooni noon ɗiɗo hiddeeji ɗi waɗay haa bonkiiji ɗin ɗuytoo. Ɓay hara jooni, goɗɗo wujjiino ɗo tabiti. no sharia on wiiri non, o naɓama ka stade ɗo. Médiaji ɗin fop ari, guineematin.com ari ɗon, RTG ari, France 24 ari, junngo ngon taƴaama ɗon, patti ngo wenngaama. Appareil ji yonnike ɗum ɗon holli aduna on fof, wi'aama laamu ngun inni awa hannde kadi kala wujjuɗo ɗo ko ɗum ɗo o watte. Sikkuɗon si tawi ɗum ɗon waɗi, tawi hii ko goonga. Ko honno ka men ɗo wa'ata? A wona ara fermaali boutique ma yaha. Jama on naftori ka ɓe naftoraali. Ko haqqe Allah kadi, ko waɗi ko haqqe Allah, ko o toŋi kon hara tontaaka. Fallahu ta'ala, Allah towɗo on, awjabaha, o waɗɗini ɗi ɗo, ala murtakibi, e hoore faggitiiɓe, waɗɗintinniiɓe, aljaraimi, bakkatuuji, allati, ɗin, tataqadaha, no ƴetta ɗi, no ñaawa ɗi, no newna ɗin, gollitirgol ɗi, attiba'u albashariyatu, tagudiyankooji, neɗɗankeyanke. No woodi boneeji ɗi tawata, yani wonki no susi ɗi. Tataqadaha, taqadi ko hendagol wonkiiji ɗin, tagudiiji yimɓe ɓen, tibaa, tagudiiji jikkuuji yimɓe ɓen. No wela ɗi, ɗi bakkatuuji, ɗi hiddeeji ɗi waɗa e mum, waggol zina. Tukkugol goɗɗo kansa mo fii, jooni no bonnugol mo innde inna o waɗi zina, o ko bonɗo. Yargol, honkugol henken, e dorogagol, e wujjugol jawdi goɗɗo ara tawa no wedditi mooɓa fof naɓa. Wonkiiji ɗin, wonkiiji woɓɓe no wela ɗum ha. Jooni noon ɓay wonkiiji ɗin no ɗomani ɗum. Tataqadaha no wi'e, waawi wi'de no ɗomani, no ɗomana ɗum. Attiba'ul bashariyatu, tagudiiji neɗɗanke. No neɗɗo tagira noon, composition neɗɗo on, wonde haray no ɗomana waɗugol ɗiɗo boneeji ɗi tawata hiddeeji no waɗa e hoore muɗum. Ɓay no wonki kin no ɗomani, no welaki, si tawi ki yagginaaka ɗum, tawi si ki meemi tun, taway ko giitu no nder ton, ha jama on heɓata jam. Fahiya, o wi ɗiɗo hiddeeji, min a'zami masalihil ibadi, no jeya e ko ɓuri mawnude e nafooreeji jiyaaɓe ɓen, fil ma'ashi wal ma'adi, ka ngurndan ka e ka ruttorde ka laakhara. Ko yagginta yimɓe ɓen bone kon, ɗum ko nafoore yimɓe ɓen. Ka ngurndan aduna ɗo, nafay ɓe kadi ka ngurndan laakhara. Hay si on tigi acciri bone on fii lette ɗen, habboyo giɗo, he, habboyo giɗo. Hay si ko ɗum ɗon o waɗaali bone on, on anndi jooni accugol bone, ko gootel e piiji ɗiɗi accinta goɗɗo bone. Imma hulgol Allah. Inna Allah no reenimmi. Si mi waɗi ɗum ɗo, Allah nanngoy lan. Allah lettay lan. Mi acci. Woɓɓe acciray non. Woɓɓe ko accirta ko ka kaari waynondira ɗon. Enen min mi alaa e waɗde ɗum ɗo nani. Ɓay si mi waɗi ɗum, ɓe nanngay lan, ɓe piyay lan, ɓe sokay lan, ɓe hersinay lan, ɓe waɗay ɗum ɗo, ɓe waɗay ɗum. Mi acci. Wa ala kulli, so ndi acciri sabu kulol Allah, himo jogii baraaji. Si tawi on tigi acciri kulol hiddeeji ɗi ma kulol letteede, o mara baraaji ko acci ɗon kon, kono o alaa bakkaatu waɗuɓe ɗum ɓen ko waɗi kon. Allah walli mo kan o waɗaali. Fo e mum haray wonani mo nafoore. Fala tatimmu siyasatul mulki, o wi timmata politique laamu ma ñeeñal laamagol, illa bi zawajira, si wona haɗooji, wa uqubatin, e lette, li ashabil jaraimi, wonande wondiɓɓe boneeji ɗin, kirimji ɗin. Laamu wo laamu. Ngu foccataako, ngu tabita, ngu heɓa miri, ngu nafa, si tawi bonɓe ɓen jogitaaka. Si juuɗe bonɓe ɓen jogaaka, aray laamu ngu welata. Si bonɓe ɓen tun accitaama, juuɗe maɓɓe ɗen accitaama, werlitaama, yo ɓe waɗu ko ɓe faalaa wo, haray laamateeri ndin haray moƴƴaali. Idan ɓe heɓo zawajir. Tawa ɗiɗo ɓe accirta fi Allah ɓen, ɓe accira fi ɗum ɗon. Minha, ko e ɗiɗo yanzajirul aasi, bonɗo on, bonnoowo on, o gufitorta, o haɗitora. Wa yatma'innu al muti'u, on tumaati ɗoftiiɗo on moƴƴo on non, ɓernde mum waalo, o wona e jam, o wona e ɓuttu. Si tawi bonɗo on jogaama, ma lettaama, yagginaama, moƴƴuɗo on hara ɓernde mum ɓutti, o heɓayno fowtora, o waalto ɗaano. Wa tatahaqqaqul adalatu fil ardi, on tumaati non haƙon qina tabita wooda nunɗal ngal ka hoore leydi. Wa ya'manu nnasu ala arwahihim wa a'radihim wa amwalihim. Yimɓe ɓen hoolo non, heɓa hoolaare ka wonkiiji mum ɗi ittirtaake ni nala ni e hoore tooñe. E ko non ka teddule maɓɓe, ka sonnaaɓe maɓɓe, e ɓiɓɓe maɓɓe rewɓe ɓen, e banndiraaɓe maɓɓe, e yaayiraaɓe maɓɓe, ɗum yanataake e mum ni tun. Wa amwalin, e jawle maɓɓe ɗen kadi, jawle maɓɓe ɗen, ɗe jattataake, ɗe bonnataake, ɗe wujjataake. Kama huwa almushahadu fil mujtama'ati allati tuqimu hududallahi. Wano woniri non ɗum hino seeda, no yi'a, ɗum ko ra'yul ayn. Yani shahidu ayani, ko ɓen ta shahidu ayani. Yani ko seede, seedorɗo gite, tawaaɗo. Ɗum no reena wo ka jamaaji, ka dente, ka leyɗe ɗe tawata no ñinnude keeri Allah ɗi. Ton ko pellet, a tawa hiɗa hooli e wonki maaki. A hulata bandi, bandi no yani e maɗa, warir ma ni tun. Sabu jawdi ma, taw ma ka suudu ma, ƴawa kuuro on cikko, yaltina pinka. Ma daro sakko ma ka laawol, inna addungel ma ngel sina ɗum en ware. A hula, goɗɗo no ari yani e ɓiɗɗo ma debbo, ma yani e ɓeyngu ma, fiya alaaɗo, ma fii mo yaade kanko tun. Jawdi ma kadi a hula, goɗɗo no ari no wujji, junngo memata jawdi ma ni sina ara an faamodiri e junngo, jon junngo ngon taw. Ɗum ɗon no reena, no annda. Wonande ɓe Allah wurni ka ɗi keeri Allah wona e ñinneede ton, ɓen kan hino anndi ɗum, hiɓe waawi seedaade ɗum. Fa innahu yatahaqqaqu fiha min al amni wal istiqrari wa tibi al aishi ma la yunkiruhu munkirun. Haray ko haani anndugol ko no tabiti e ɗen ɗon leyɗe, immorde e hoolaare e ɓuttu, e tabutugol, tawa wona gerewi, wona piirowi, no waɗi istiqrar, fof no woni stable, e paix, e ɓuttu, wa tibil aishi, e welgol nguure, ma la yunkiruhu munkirun, ko tawata yeddoowo waawata yeddugol ɗum. Anndi, si huunde no yaltiti fof no reeni, a waawata wiide ɗum ɗo alaa. Sinani men ne, moodi an kadi a añi ɓe, kono ɗum ɗon, ɗum ɗon dey, ɗum ɗon, ɗum ɗon a tooñii ɓe. Pelletti ɗum. Bi khilafi al mujtama'ati allati attalat hudud Allahi. No serti non e dente jamaaji leyɗe ɗe tawata ɗen ɗon ɓolɗini keeri Allah ɗin, ɓe gollitirta ɗi few, ko wiigol ko kaso, ƴetta e avocat, waɗa e ni, wattira e ni. Wa za'amat annaha wahshiyatun. Ɗen dente ɗe tawata ɓolɗini ɗi keeri Allah, wi'i, za'amat, nodditike, wi'i wonde ɗi keeri Allah ko barbariyaagal, yani ko kulle, ko won ko, yani wahshiya, wahsh. Koko woowaaka, ko woni, koko foñi, koko dogi laawi, ko woni ka buruure, ko tawata haqqille ƴettata, koko, yani, alda e neweede, aldaa e civilisation. Ɓe wi'a o ɗi, hani ɗi ɗo keeri Allah, taƴugol junngo goɗɗo. E julɓe Allah. Banu Adama wa maaɗa, fewta mo, taƴa mo junngo ngon. Ko ngon non o gollirayno, ko honno watta kanko e ɓeynguure makko hannde kadi? Haa ɗum ɗo ko anngal yurmeende. Sharia wiiɗo ɗum ɗo, oɗo yurmataake. Oɗo ko sharia waɗo wa kulle ɗen ka buruure. Hani goɗɗo o waɗa zina, e hoore kanko e mo waɗi zina on, hiɓe haldi fotti, hiɓe weldi, ɓe nanondiri, ɓe faamondiri. Wi'e ko yo ɓe wallino ɓe focce lewru 100. He julɓe Allah. Hein? Wi'a an, wa annaha, wonde ɗi ɗo keeri Allah la taliqu, ɗi fodda, ɗi nanondira, bil hadara al muasira, e o civilisation fewndiɗo fewndo ɗo, e ngal pinal wuurangal fewndo ɗo, e nde hettaare wonde fewndo ɗo. Hein? Fa haramat, fa haramat, ɓe ɗali, mujtamaatiha, jamaaji maɓɓe ɗin, min haadil adalati l ilahiyati, ngal nunɗal Allayankowal ɗo, wa min ni'mati l amni wal istiqrari, ɓe ɗali ɗi jamaaji maɓɓe, laamateeriji maɓɓe ɗin, ɓe ɗali ɓe nde yurmeende Allah nde o yurmira heɓugol ɓuttu e heɓugol deeƴere. Wa in kanat tamliku min al aslihati wal ujhizati ad daqiqati ma tamliku. Hay si tawi non, ɗin ɗon, ɗen leyɗe ɗon, e ɗin laamateeriji ɗon, hiɓe mari immorde e jogorammeeji, aalaaji, e machinji sewɗi ko yi'ata, sewɗi ko ɗaɓɓitata. Fii kala hay ɓe jogii ɗum. Ɓe waɗi e appareilji fixaaɗi ka tarawje, ka dambuɗe, ka usineji e nokkel ɗin fof. Ɓe jogii e ordinateurji, ɓe jogii e ko anndinta piiji ko o, ɗin fii kala ɓe jogii ɗum fof, ɓe jogii aalaaji sophistiqué, daqiqa ni ko sophistiqué, ɗum ɗon fof kono haɗaali wartindiro, haɗaali nguykaaji, haɗaali ɓiɓɓe heɓora ni ka taraw, hara ko ɗuuru ɗum kadi. Aani de noon e mum. Si ɓiɗɗo heɓiraama ni, tawi wiyata ko o woni ben am, wiyata ko o woni bappa am, oɗa woni baaba am mawɗo, ko gorol am ngol ni, wiyoɓe, "He, ko ɓiɗɗo koto am woni, he, sa waɗi ɗum ɗo, a yejjitata ɗum." Woni ko ɓiɓɓe taraw. Si ɗum ɗuuɗi, fi tatana heɓo ɗum goɗɗo mara feere. Ah, si ko ɗum waɗi, e étudeji maɓɓe ɗin, ɓay étudeji ɗin ɗi yaltinay goonga on goy. Étudeji ɗin yaltini wonde crimeji wonɗi e waɗde ɗin ka leyɗe ɓe gollitiraali ɗi o sharia Allah. Ɓe ndaari, ɓe tawi waɗooɓe crime ɓen fof fayda ko yaata 60 e goɗɗum pour cent ko yimɓe heɓiraaɓe ni ɓen. Yimɓe ɓe alaa ko danko ɗum. Ko heɓa tun accitira ni, heɓa liɓa. Alaa ko bonana ɗum. Yani si tawi ko neɗɗo jogiiɗo asko, jogiiɗo dambe, jogii gorol, jogii mawɓe, no bonagoy, kono ko heewi ko ngonti yaha miijito en, "He, si mi waɗi ɗum ɗo hara mi tuunini innde yimɓe am ɓen." Kono si ɗum alaa, waɗay taƴaale. Ko wol ɗo ko goonga. Ɗin jamaaji, ɓen laamaaɓe no hatonjini e ngal nunɗal Allah ɗo, ɓe heɓa ɗum kamɓe kadi ɓe neemino. Kono wonɓe e miijanaade ɓe ɓen, e wonɓe e fewjande ɓe ɓen, no wii wonde o sharia Allah ɗo, ɗum ɗo moƴƴa, ɗum gasta, yaata fewndo e o civilisation wonɗo fewndo ɗo. Wallahu almusta'an. Fa inna dhalika la yughni anha shay'an. Ɗin ɗon appareilji, e ɗin ɗon jogorammeeji, e ɗin aalaaji, ɗi nafaali hay huunde. Hatta tuqima hududa Allahi allati shara'aha li masalihi ibadihi. Haa tuma ɓe ñinni ɗi keeri Allah, ɗi Allah shar'inani sabu nafoore jiyaaɓe makko ɓen. Fa innal mujtama'ati al-bashariyata, anndu dente neɗɗanke ɗen, ɓanndiyankooje ɗen, la tuhkamu bil hadidi wal alati faqat. Ɗi jamaaji ɗi, ɗi jogitortaake, ɗi ñaawire njandi e aala tun. Wonaa finkaari tun, wonaa kaafa tun, wonaa laɓi tun, wonaa appareil tun, wonaa kasooji tun. Ɗum waawataa jogaade yimɓe ɓen haa ɓe waɗa, ɓe wa'a no ɓe haani wa'ude non. Ɗum ɗon tun gaynata. Wa innama tuhkamu bi shari'ati llahi wa hududihi. Anndu ɗi jamaaji ko waawete ñaawireede haa ɓe wona moƴƴuɓe, ɓe wona feewɓe, ɓe wona nafooɓe, ko si tawii ɓe ñaawiraama Allah on e keeri Allah ɗin. Wa innama alhadidu wal ujhizatu alatun li tanfidhi alhududi shar'iyyati idha uhsina isti'maluha. Anndu ndi njandi e ɗi aalaaji e ɗi appareil ji, ɗii ɗoo ko wallitor ɗum fii gollitirgol keeri Allah ɗin. Si ɗi gollitiraama no moƴƴiri, ɗi waawi nafude goy, kono kanji ko ɗi wasiila, ko huutorteeɗi, wonaa kanji woni fow. Maana, ɗi waawi wallitaade haa bonɗo on nannge. Kono kanji ko ɗon ɗi hatti. Si en wii ko kanji kadi woni ko yagginta, ɗum non tun gaynata. Wa kayfa yusammi haula'i almunharifuna hudud Allahi allati hiya hudan wa rahmatan lil alamin, kayfa yusammunaha wahshiyatan? Ko honno ɓee ɗoo munharifuna, ko selɓe laawol, inhiraf ko wooputugol laawol. Ɓee ɗoo wooputuɓe laawol, ooñiiɓe. Ko honno ɓee ɗoo waawi innirde ɗii keeri Allah ɗi tawata ɗin le ko peewal e yurmeende immorde e taguɗo tagoore nden on? Ko honno ɓe waawata innirde ɗii ɗoo keeri Allah wonde ɗi ko wahshiya, ko ɗi barbariyaagal, ɗi aldaa e yurmeende? Wala yusammuna amala almujrimi almu'tadi wahshiyatan. Tawa ɓe innata golle oo ɗoo bonɗo, o criminel jo ɗoo, waɗɗo crime, jaggutuɗo tooñi, ɗee golle makko ɗoo ɓe innata ɗee ɗoo ko wahshiya. E hoore wa huwa oo ɗoo non, yurawwi'ul aminina, himo ɗenƴina hoolinooɓe, hulɓina ɓe, ɓe wona maapiiɓe tun aanuɓe. Wa yajni alal abriya'i, himo waɗa crime bonna, bona e hoore yimɓe innocent. Abriya ko innocent ɓe, ɓe waɗa hay huunde, ɓe woña ɓe hibba. Wa yukhalkhilu amnal mujtama, o dillina, o yeƴa, o jillindira, o bonna hoolaare jama on. Bonna hoolaare jama on e ɓuttu jama on. Ɗum ɗoo fuu himo waɗde ɗum ɗoo, kono kanko ɗee golle makko ɗoo, ɗee ɗoo wiyataake ko wahshiya. Ɗee ɗoo wiyataake, ɗee ɗoo ko golle dundaranko, ko golle criminel yaagal, ko golle bonɗe. Inna hadha huwa alwahshiyatu. Ɗum ɗoo, ɗee golle ɗoo, maƴingol yimɓe hooliiɓe, bonna, itta ɓuttu maɓɓe on, e tooña, tampina, yana e hoore ɓe woña hibba. Moodi ko ɗum ɗoo wiyetee wahshiya ye. Si tawii e barbariyaagal no wiyee, no waawi siforeede ɗum, e human binneyaagal, e kulleyankoyaagal, haray ko oo ɗoo haani ɗin ɗon sifaaji. Wa inna alladhi yushfiqu alayhi adlamu minhu wa ashaddu minhu wahshiyatan. O non yurminoowo on waɗɗo ɗum, ko o ɓuri mo tooñude, ko o ɓuri mo wonde barbarjo. Bi maana bonɗo on, ko goonga himo boni, kono no gasa kanko o heɓi nafoore bonki makko kin. Kono o yurminɗo bonɗo on, ko o ɓuri bonde. Sabu na kanko wurin hay o heɓaali nafoore ko oya bonki oya kin. Subhanallah. O wi, "Walakin idha intakasatil uqulu," kono si tawi haqqillaaji ɗin junnitaama, "wa fasadatil fitaru," tagudiiji ɗin boni, "fa innaha tara al haqqa batilan," haray haqqillaaji ɗin yi'ay goonga kan wonde ko meere, "wal batila haqqan," Haqqillaaji ɗin yi'a meere on, ɗum ko ɗum woni goonga. Kama qala shaa'iru, wano yimoowo on wiiri non, qad tunkiru al-aynu daw'a ash-shamsi min ramadin, wa yunkiru al-famu ta'ama al-ma'i min saqami. O wi, qad tunkiru al-aynu daw'a ash-shamsi min ramadin. No waawi yiitere yedda jalbeendi naange. Yani inna naange ngen jalba. Naange ngen jalba, nge niɓɓiti, tawa ko honɗum? Ko sabu ñaaba on. Wonaa naange ngen niɓɓiti de, naange ngen kan no jalbi. Kono ɓay yiitere nden heɓi ella, nde yi'ata jalbeendi naange ngen. Wa yunkirul famu, hunduko no waawi yeddude ta'amal ma'i, dakamme ndiyan, min saqamin, sabu nawnaare. Maɗen tutu, ɗan ndiyan no metti. Ɗan metta, ko hunduko maa ko on woni e muɗum, nani? No waawi. Awa, si yahoy haa tawi rana ala qulubihim, tawi ɓerɗe ɗen korni, haqqille ɗen junnitike, piiji ɗin fof haray waylike. Piiji ɗin waylanto on tigi. Ko moƴƴi on tigi yiyayde ɗum ɗo moƴƴa, hara na kañum woni moƴƴa, ko gite ndaarɗe ɗen woni moƴƴa. Haada ɗum ɗo, wala yajuzu tatbiqul haddi ala al jani. Haada ɗum ɗo, awa si ɗum ɗo fof feƴƴi, mana amma ba'd. Si ɗum ɗo o muqaddima ɗo feƴƴi, wala yajuzu tatbiqul haddi ala al jani, dagataako huutorgol hidde e hoore waɗɗo bone on, illa iza tawaffarat shurutu tatbiqihi, sina hara timmi shartiiji gollitirgol ɗum. Wa hiya kama yali. Ɗin shartiiji le kono arta ɗo ni. So ndaari faalaaɗo bonnugol innde goɗɗo, o reway e piiji buy. Sa'i goo miɗo ndaarayno film Delta Force. Anndi ɓe addi ɗon, ayɓe l'islam ɓen hiɓe luggi janfa. Fii bonnugol innde l'islam nden, kala ko kaani ko wattee toon, ko tawata a yiyay ɗum tun inna eɓe. Ɓe adda e mbaadi julɗo. Adda mo waare, adda mo kaftaane, ɓe wowla toon konnguɗi Arab, Allahu akbar. Ɓe wowla toon konnguɗi Arab, wona, yani, ndaari ko julɓe woni e waɗde. Ɓay ɗon anndi film, fow faalaaka chef bande. On non ko añaaɗo, fow no añi, ndaari, ngi ari, ngi wari. Fow ko, yani, acteur jo on, jeune homme on, ko on ɗon fow wonani, puisque on ɗon rôle makko on ko rôle goonga. Ko rôle faabotooɗo, rôle jattitoowo, rôle darantooɗo lo'uɗo. Ko ɗum on o jouata. Chef bandi on kañum ko tooñu, ka tooñetee toon tun, ka boneeji ɗi woni toon. Ko ɗum waɗi, yani, naturellement neɗɗo o yiɗaa bonɗo. Hay si mo boni kanko. Neɗɗo no yiɗi waɗoowo ko moƴƴi yurmeteeɗo, hay si kanko o watta. Jooni noon yo on film, shaahidu on. Ɓe aroyi ɗon, ɓe ari e nder marché, konti ko Dimashq. Ɓaawo ɓe ari, wo goɗɗo wujji. Ɓe jooni ɓe hollude parti telen ka julɓe ɓen. Goɗɗo wujji, ɓe wi mo tak, ɓe naɓi mo tun, ɓe addi kaafam. Taƴe junngo ngon. Iqta'u yadahu, taƴe junngo ngon. Yani ka o wujji ɗon, direct taƴugol junngo ngon, hay rewaaka ka ñaawetee ton. Yani, l'islam nano, ko goonga l'islam no inni junngo gujjo yo taƴe, kono no jogii shartiiji buy. Kono fii tun yo innde nden bonu, ko ɗon ɓe nanngu mo ɗon tun, ɓe jogii mo haa ɓe naɓi, ɓe addoyi kaafa. L'islam nano. Ko ɗum mi faala wiɗde ɗo, ko woni wiɗde ɗo shartiiji ɗin kon, hidde nden gollitirtaake e hoore bonɗo on taw haa ɗi shartiiji ɗo timma, ko hollugol sifan ɗum ɗon fof ko huunde fenaandere. Nano l'islam wiiri few. Jooni heɗoɗen, l'islam no inni yo junngo gujjo taƴe, kono jooni ndaaren shartiiji ɗin. O wi, "Wa hiya kama yali." Ɗin shartiiji, les conditions ji, hino ɗi ɗo. Shartul awwal, condition arano on. An yakuna murtakibul jarimati balighan aqilan. Ko yo taw hara o faggitiiɗo bone o, yo taw ko o hellifaaɗo, ko o jon hakkil. Li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam, sabu maako Nulaaɗo ka o maaki, "Rufi alqalamu an thalathatin." Karambol winndowol fii nanngitirgol ngol, hingol townitanaa yimɓe tato. As-saghir hatta yablugha. Paykun haa tuma kun hellifaa. Wal majnuni hatta yafiqa. E feetuɗo haa tuma o ɗiwti o ndikki. Wan na'imi hatta yastayqiza. E ɗaaniɗo haa tuma o fini. Ɓee ɗoo nanngitirtaake ko ɓe waɗi kon. Rawahu ahlu sunani wa ghayruhum. Fa idha kanat al ibadatu la tajibu ala haula'i fal haddu awla bis suquti. Si tawi dewal ngal waɗɗaaki ɓee ɗoo, dewal farlaaki e hoore paykun, farlaaki e hoore feetuɗo, farlaaki e hoore ɗaaniɗo, haa tuma ɗaaniɗo on fini, feetuɗo on ndikki, paykun kun hellifa. Si tawi hay dewal ko waɗante Alla kon fawaaki ɓee ɗoo, haray hidde on ittegol e hoore maɓɓe fukko yana, ko ɗum ɓuri haanude ka. Li adami taklif weede. Wa li annahu yudra'u bi shubhati. E kadi sabu nde hidde no duñire, pottinire si jilɓaye ari, si nandi. En anndu e ko wiyete shubha. Shubha, masalan, si goɗɗo jooni yari beere, o nanngaama, o inni, "A anndi ko beere nde?" O inni, "E, min mi anndaa beere heen." Ɗum ɗoo ko shubha. No waawi wonde hara o faala tun no o ɗumannora, no o sortora, fii ta hidde o nanngu mo. Ɗum no nder ton, kono no waawi kadi wonde hara ko goonga makko. Shubhaaji no toon, si tawi goɗɗo acci jooni ɓeyngu mum no waali ka danki, o yahi jaka, o iwi ɗon tun ɓeyngu makko yahi, debbo goo ari waali ɗon. O hewti ko yette soojo mahawji, o bugi tun manto, o yani e makko. O anndoygol jaka na ɓeyngu makko, tawi haaju lanni no fayda huntaade. Ɗo ko shubha. E jaka. No waawi, wiye, ko no hayno an kadi tefa, hayno lanndoɗaa. E min mi anndaa. Ko ɓeyngu an waali ɗo. Ɗum ko shubha. Ɗiɗo shubhaaji, si ari tun, hidde wattaake, pottinte. Jooni noon, oo ɗo payku, wonɗo ko o payku, maa ko o feetuɗo, maa ko o ɗaaniiɗo, shubha si ɓee ɗo waɗi kirim, haray shubha no nder ton. Si ko paykun, inna min mi anndaa, min ko mi paykun ton. Mi anndaa. A shartu thani, shartu ɗimmo on, an yakuna murtakibul jarima aliman bit tahrimi. Yo taw hara o waɗɗo o bone ɗo, himo anndi o bone no harmi. Wala hadda ala man yajhalu tahrima, hidde ala e hoore on majjuɗo harmugol ngol. Kono noon, on tigi yo heɓe hakkunde julɓe ɓen, o ne'e hakkunde julɓe, o njanɗa hakkunde julɓe, o wi'a, "Min mi anndaa beere no harmi." Kono jooni si ko naatuɗo ka lislaamu kesum, on ɗon hendike henken honki. Ina, "E, a yaray ɗum, a anndaa lislaam no harmi ɗum?" "E, min mi anndaa, neeɓaali ko mi naati ka lislaam, neeɓaali hay lewru ka lislaamu ga. Menen ko ɗum men wuuri." Ɗo no jaɓa, o anndaa no harmi. Ma hara ko yimɓe wonɓe uf, yimɓe wonɓe e kahfi, e wimbooji, hari lawnu. Wonɓe wano concanto, ka tawata hay avion rewata hoore ɗum. E misal, hari lawnu no waawno yimɓe wona e nokkuure, tawa woɓɓe goo yaata ka maɓɓe fayda, ɓe arta ka woɓɓe, no hoɗi tun e hoore pelle ma e hakkunde canɗi ma suriije, kamɓe ɓe anndaa fus. No waawi lasli lislaam on hewtino toon. Wiyee ko ɓe julɓe, kono ɓe karamokooɓe maɓɓe maayino, wayranooma yaheede toon, ɓe janngine, ɓe waaje. Ɓe fini ko inɗe julɓe, wonde ɓe juulay, kono ñaawooje fayda fus ɓe anndaa. Ɓee ɗoo, yani, yu'dharuna bil jahli. O wi, li qawli Umara wa Uthmana wa Aliyin radiyallahu anhum, ɓee ɗoo wi'i, la hadda illa hu. Hidde fawaaki sina annduɗo hidde nden. Anndu ɗum ɗo no harmi, mo waɗi ɗum ɗo o hiddete. Walam yu'lam mukhalifun min as-sahabati, anndanaaka ɓee ɗo lunndiiɗo ɓe, ɓee ɗo tato, ɓee ɗo koye Khulafa ur-Rashiduna jeya. Ɓee ɗo anndanaaka ɓe lunndiiɗo ɓe e nder sahaabaaɓe ɓen. Wa qala al-Muwaffaq ibn Qudamata, o ɗo wi'i, huwa qawlu ammati ahli al-ilmi. Wo ko ɗum ɗo ko konngol denndanangal yimɓe gannda. Si innama amma min alfadhi al-umum. Amma, al-kullu, qatibatan, ɗum ɗo fof ko konti fof. Fa idha tawaffarat hadhihi shurutu fi murtakibil jarimati, taw on shartuji goɗɗi goo no woodi, kono no gasa o addoya ɗi. An la yakuna mukrahan, yo taw kadi hara na o doolaaɗo waɗina. No gasa o janto ɗum yeeso. Fa idha tawaffarat hadhihi shurutu fi murtakibil jarimati, si tawi timmi ɗi shartiji ɗo e hoore o waɗɗo o crime ɗo bone ɗo, allati yatarattabu alayha al haddu shar'iyyu, on bone mo tawata no aggo e hoore muɗum hidde shari'ayankoore, fa innahu yuqimuhu alayhi al imamu aw na'ibuhu. Haray ko haani anndugol ko no ñinna nde hidde ɗo e hoore makko kanko waɗɗo bone on, almaami on, maa ɗum mo o lontini, lontotooɗo mo on. Yanama almaami on ko lanɗo leydi ndin on, ko hooreejo teri teri on. Maa mo o halfini wo, so halfini ɗum juge jo on, ella alaa. So halfini ɗum ministre de l'intérieur, ella alaa. So halfini ɗum directeur général de police, ella alaa. Yani mo waɗi naa'ibu wo. Yani wonaa wiide si goɗɗo waɗi ɗo hiddeeji, ko yo jamaa tun mooɓondiri, inna awa enen ɗo salla jaɓi. Ko enen ko bawasir ɗo, ɓee ɗo ko karamokooɓe, ɓee ɗo ko almaamiiɓe, jooni waɗen hidde nden. O woye. Ma wiye ko jam'iya, jam'iya kaariijo. Awa yo ɓen ɗon hooreejo jam'iya on yo noddita awa, are ɗo men waɗa on hidde. O woye. Ko laamu ngun watta ɗum ɗon. Li anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana yuqimu al-hududa, sabu Nelaaɗo Allah on kanko tigi, kanko ñinnaynoo ɗi keeri ɗo. Thumma khulafa'uhu min ba'dihi, refti lontiiɓe mo ɓen kadi ɓaawo makko ko ɓen ñinnaynoo ɗi ɗo. Kanu yuqimunaha, kamɓe tigi wonnoo dartonooɓe haa ɗi keeri Allah ñinne. Wa qad wakkala an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam, gomɗii Nelaaɗo Allah on halfini, neli, man yuqimul hadda, mo no ñinna hidde niyaba ka lontagol mo. Haythu qaala, nokku ka o wi'uno, o wi, "Waghdu ya Unaysu." Daw, waghdu, daw. Ko an yo Unays, daw, ila imra'ati hadha, ka sonnaajo oo ɗoo on. Fa in i'tarafat, si o qirritike, farjumha, waɗu mo rajmu, bugo mo kaaƴe haa o maaya. Ko goɗɗo ƴetti suka ko gollana ɗum. Suka on gollani mo haa huwwondiri e sonnaajo makko on. Ɓe waɗidi zina. Suka on jommbaali. Debbo on ko jommbaaɗo. O janfi moodi makko. Ɗum no heewi. Gollooɓe ɓen wota on tigi accudu ɓe e sonnaaɓe ɓen. Sonnaajo alaa ko yiɗi ɓuri gorko puyɗo. Hara ko jaasuɗo moodi makko kadi. Ɓe waɗidi zina, ɓe nannga. Ɓaawo ɓe nanngaama, yimɓe ɓen yeeti gorko on wonde ko yo itti suka on e kolce 100, dammi 100. Suka on mara e huunde. Ben suka on anndi ɗum. Ben suka on ɓay yeetaama ɗum, o tami juuɗe haa o tawoyi Nelaaɗo. O wi, "Ha, Nelaaɗo, o ɓiɗɗo an hari ko o gollanoowo, kana asifan li haadha, ko o gollanaynooɗo o. Fa zana bi imraati, o waɗidi e ɓeyngu makko, o jeeni ɓeyngu makko. Ɓeyni o ɓiɗɗo an on ko yo ittu kolce 100 dammi. Jooni non min arii ka ma, ko an woni ñaawoowo, ko honɗum wiiɗaa?" Ɗaɗo maaki, "O. Innama ala ibnika jaldu mi'atin wa taghribu amin. Wa ala imraati hadha ar-rajm. Waghdu ya Unays ila imraati hadha. Fa in i'tarafat farjumha." Ɗaɗo maaki, "He, o, naa no ɓe ñaawiri non few. Ɓiɗɗo ma on huunde fawaaki mo ittugol. Ko fawii mo, ko foccegol loyru 100, o raɗe, o yaltine ka leydi ɗon hitaande hara o tippitaali ɗon. Amma oo ɗoo kam ɓeyngu makko ko yo waɗe rajmu. Ko yo ngayka ase haa hewta keeci makko, o aawire toon wa kaabawal, ma wa leggal, o buge ɗon kaaƴe haa o maaya. Ko ɗum ɗo sariya on wi. Négociation o ittine mo mbuuɗi. Yimɓe buy no wiya ɗo, awa ɓay o heɓini jiwo amen, on jooni haray ko yo addu dépense, ko yo waɗ ɗum, yo waɗ ɗum ɗo, ɗum fof ko sama kala. Anndi ɗum fof maana ko qirritagol zina on jooni wonde ko ɓiɗɗo makko, ɓeyngu makko. Sa wi o dépense mo, so o dépense mo, so Allah jaɓi, si ɓe weddodi, o itta coggu dépense on. Almuhim, ɗo shahidi on Nelaaɗo wi'i yo o yahu. Si debbo on qirritike. E hadisaaji ɗin wowlaali, yalli debbo on qirritoyno o waɗa rajmu ka o qirritanooki. Ko haa ɗo hadis on addi. Shaahidu on ɗo ko wonde lanɗo on no waawi imminde goɗɗo fii ko waɗa hidde immini o. Wa amara sallallahu alaihi wasallama bi rajmi Ma'izin wa lam yuhdirhu, wa lam yahdurhu. Nelaaɗo yamirno Ma'iz yo waɗe rajmu, kanko o yahaano. O wino sahaabaaɓe naɓe mo waɗo mo rajmu. Wa qala fi sariqin idhabu bihi faqta'uhu. O wino kadi ɓay goɗɗo wujji, o addaama ɗon, tawi sartiji ɗi fof timmi, o inni naɓe mo taƴon junngo ngon. Ɗum ɗo fof holli wonde lanɗo teri on no waawi imminde woɓɓe goo, halfina woɓɓe goo yo ɓe waɗu ɗum ɗon. Wa li anna al hadda yahtaju ila ijtihadin, sabu waɗugol hidde no hatonjini e tinnaare, hatonjini e ndaarugol cenɗe buy. Wa la yu'manu fihi al hayfu. Ta tooñe e waɗu nder ton. Fa wajaba an yatawallahu al imamu aw naibuhu. Ko ɗum waɗi waɗɗike yo heftu ɗum ɗo, yo darano ɗum ɗo lanɗo teri on, ma ɗum mo o lontini. Damana lil adalati fi tatbiqihi, ka garantinnugol, e ka fawtagol nunɗal ngal fii gollitirgol nde hidde ɗo. Ta accide tun e yimɓe feƴƴintinna, ɓe waɗira ittere mone, tawa konnaagu no wonno hakkunde maɓɓe e on ɗon waɗɗo on bone, ɓe ɓeyda, ka wanno loyru 100, ɓe waɗa 200. Ma ɓe piya piggal, hay so ko loyru 100, kono ɓe piggal feƴƴutungal, ɓe waɗa sawru njandu. Ma no waawi problème yanoya, ɓe piya mo seeɗa tun, yimɓe makko ɓen hawta, "Non, non, non, accite mo, sina anen dowi." No waawi. Ko ɗum waɗi fii yo wonu nunɗal, hara ko beru, ko sariya on wi'i kon pet o waɗa, ɓeydaaka hoore ɗon, ɗuytaaka, ko lanɗo on tigi daro. Ma mo o immini on, awa e innde chef de l'État on, haray, yo huunde kaari waɗe, yo kaari en waɗu. O anndi ɗon, ɗon ɓe wi'aaɗo yo waɗu o, ko beru ko wi'aa yo waɗe kon, ko ɗum o watta. Goɗɗo kadi suusta wiide ɗon, awa menen ɗo ɗum watta, ma menen kadi men yottoto. O wi, "Sawa an kanatil hududu li haqqillahi ta'ala ka haddi zina." Foti non, foti non ɗi keeri ɗon wonaade e gollireede ko sabu haqqe Allah, wano zina. Aw kanat li fi, ma hara ko haqqe neɗɗanke, wano hidde tukkegol. Taban si goɗɗo kansama innama kaari e waɗi zina. Ɗum ɗo ko kanko teddungal muɗum bonna, ko haqqe makko kanko. Hay si ko ɗum ɗon, ko be laamu ngun tawe. Qala Ash-Shaykh Taqiyuddin Ibnu Taymiyata, rahimahullah, o ɗo maaki, "Al-hudud laysat li qawmin muayyanina tusamma hududallahi wa huquqallahi." Keeri ɗi tawata ɗin ɗon laatanaaki yimɓe toɗɗaaɓe. Ɗin ɗon ko wi'etee ko keeri Allah ma haqqeeji Allah. Wano honɗum? O wi, "Mislu qutta'i tariqi", wano taƴooɓe laawi ni, e wujjooɓe, wa zunaati, e jeenooɓe, wa nahwi, e ko nanndi e ɓee ɗoo. Wa mislul hukmi, wano jooni ñaawugol ka jawle laamu ngun, jawle État on. Wal wuquufi, e waqfuuji ɗin, wal wasaaya, e wasiyeeji, allati ɗin laysat li muayyanin, hara ɗi na, ɗi wasiyanaaka neɗɗo toɗɗaaɗo. Fa haadihi, ɗi Min ahammi umuri wilayati, ɗiɗo no jeeya e ko himmi kon e laamateeriji ɗin. Yajibu alal wulati, no waɗɗi laamiɓe ɓen e ha ɗaɓɓutugol ɗiɗo, wa iqamatuha, e darnugol ɗiɗo, ñinna ɗi, min gayri da'wa ahadin biha, ko alda e noddandu hay goto e ɗum ɗo, ko wiyete procureur public ma général, mani al mudda'i al am. Ani no woodi piiji goo, wona goto jeyi. Ko tawata na goto jeyi kon, si goɗɗo bonni ɗum, ko hombo wullitoto? Ƴanta haqqe on, si ko hidde watte, waɗa hidde nde. Ɗum ɗo haray ko laamu ngu. E masalan joni, si goɗɗo yahi wujji o joni banque centrale, ma ka caisse sécurité sociale, yani min mi yahata mi wullito min na o wujjilan. Oɗa men, am men, am men. Joni ko hombo non haray, ko hombo daroto fi o wujjiro ɗum ɗo, fi yo hidde waɗe hoore makko? Wi ko laamu ngu. Waqf joni, wano nde juulirde ɗo, nde ɗo waɗama waqf, waqf public. Si goɗɗo ari joni bonni nde ɗo, fusi ɗo vitre je ma, waɗi ɗum ɗo, waɗi ɗum ɗa. Normalement, ko laamu ngu foti e darade, par ce que ɗum ko waqf public. Si goɗɗo darni joni l'école ɗo, o wi o l'école ɗo, mi okkimo fi sabilillahi. O wi'ali ko fi kaari ma, fi oustaz kaari ma, ceerno kaari. O wi ko fi fof. Ɗo al wuquful am. Ma o darni suudu. O wi ndu ɗo suudu, ma o centre ɗo, o centre commercial ɗo, o ɗo ko fi Allah, kala ko heɓi ɗo yo sendite, yo mehire juulirɗe, yo dankore alyatimaɓe, yo dankore sonnaɓe, mawɗi mum ma heɓali ko ƴetta ɗum, yo dankore miskinɓe, ɗum ɗo e ɗum ɗo. Ɗum ɗo haray o waqfu ɗo, ɗum ɗo si goɗɗo ari jaggiti e hoore ɗon. Ani haray ala wuli, ala wi o ɗum ɗo ko amen kon ni. No haray ko laamu ngun duwa darade, wullito e hoore o ɗo, ñaawa mo, si tawi ko watte ɗo hidde, o waɗe hidde. Amma mo yehi joni ka boutique hun am, o wujji ɗo, ɗum ko mi woni darade, ko haqqe amin, puisque ko mo ayyan. Si ko waqfu goɗɗo waɗi waqfu inni ɗum ɗo ko fi docteur Mouhamadou Wuri. Si goɗɗo ari memi ɗum ɗon, ko min woni wullitoto ɗon. Ko min daroto ha on ɗon hidde waɗe mo. Fi kala na min watta hidde ɗen, kono ko min daroto wullitoyo waɗa démarche ji ɗin ha hewtoya ka justice, ñaawe o waɗe ko watte ko. Bi mana ɗum ɗo no mari wullitotoɗo. Ɓe taƴoɓe laawi. Joni si tawi e taƴoɓe laawi ɓen, coupeur de route, joni ɓe jattilam. Ko gonga min miɗo wawi wullitade, kono ɓe ɗo ko, yani ko état on ɓe faala bonnude, yani mana ko haqqe état on, puisque leydi ndi fof ɓuttingol, ɗum ko devoir état on. Joni noon si tawi ɓeɗo no kuppude laawi ɗin, wara yimɓe ɓen, jatta jawle ɗen, ma woni joni groupe bandi, clan, hiɓe yaade ƴawa e kuruji yimɓe, fella ɓe nder ton, ƴetta jawle ɗen. Ɓeɗo ko menace ɓe e al amnul am, sécurité générale on. Haray ɓeɗo ko laamu ngun tigi duwa darade, parce que na, hay na mo ɓe wujji on, ma mo ɓe jatti on, ma mo ɓe yani e mum on, hay si on non wullitaki. Ko laamu ngun haani darade ha ɓeɗo ɓe hende, ɓe watte e juuɗe on tuma, ɓe watte e juuɗe adala on, nunɗal ngal, ɓe ñaawe, ɓe waɗe ko ɓe haani waɗde. Ko ɗum o faala e wowlande ɗo. O wi, "Wa tuqamu ash-shahadatu min ghayri da'wa ahadin biha." Voilà, o wi ɗum ɗo, si tawi ko sifa ɗum ɗo, haray, yani, seede, no wawi seedede hay si tawi goɗɗo wullitaki. Tan laamu ngun tun joni si tawi ari tawi ɗum ɗo waɗama, lanɗo ko homɓe woni seede ha hunde kaari waɗi? Tawa ɓe mbina menen ko men seede de kaari ari waɗi ɗo hunde kaari. Mahe e hoore ɗum ɗon, hay si tawi hay goto wullitaki. "Wa tajibu iqamatuha ala sharifi wal wadi'i wal qawiyyi wad da'if." Intaha. O wi no waɗɗi ñinnugol ɗiɗo keeri Allah e hoore tedduɗo on ba, Wal wadi ko joltuɗo, ko foygitiiɗo, yani ko ضد الشريف. والقوي والضعيف. E jon doole, e lo'uɗo. Fuu, maanaa ka keeri Allah, ka shari'a Allah, fof no fota. Lanɗo on e laamiiɗo on. Marɗo on e baaso on. Tedduɗo on e hoyɗo on. Puusoowo sareeti on e chef de l'État on. Ɓe foppu hiɓe fota. Ka shari'a Allah, foppu no fota. Ko shari'a on no foti e rewde e fow. Ko ɗum waɗi Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, o wi'uno, hay si ko Fatima, ɓiɗɗo an on, si o wujji, wallahi mi taƴa junngo makko ngon. O wi'i ɓeya ko bonni alhaali maɓɓe on, si tawi ko neɗɗo jaasuɗo e hidde rewi e hoore muɗum, ɓe ñinna hidde nden e hoore makko heña. Si ko tedduɗo, on ɗon ɓe yaafoo mo, ɓe tertoo mo. Ko ɗum tampinoo ɓee to, ko ɗum tampini kadi ɓee ga. Ka. Intaha ko ɗo haala makko on hatti. O wi, "Wala tajuzu iqamatul haddi fil masjidi." O wi, dagaaki non ñinnugol keeri ɗin ɗo ka juulirɗe. "Wa innama tuqamu kharijahu", anndu ko keeri ɗi ñinnete ko yaasi juulirde, ka tande no sella, kono naa ka nder juulirde. Nde hadisi Hakim ibn Hizam, sabu oɗo hadisi mo oɗo filli, anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam naha an yustaqada bil masjidi, laaɗo haɗi nde yottete, watte jotteygu ka juulirɗe. Wa an tunshadu al ash'aru, nde yimete toon gimɗi kadi. Ɗiɗo ko gimɗi ko faanda, ko sehara ko mantugol rewɓe ma wolugol ko harmi. Amma gimɗi dagiɗi, ella alaa e muɗum, hadis goɗɗo goo no holli ɗum. Wa an tuqama fiha al hududu, wa an tuqama fihi al hududu, e nde ñinnete e muɗum ɗi keeri. Wal muradu bil ash'ar, al ash'ar al manhi anha, al ash'ar ghayru an naziha. Ko faanda ɗo ɗi gimɗi haɗaaɗi ɗo, yimugol ɗi ka juulirɗe, ko gimɗi ɗi tawata ɗi laaɓa, wonaa ɗi laaɓuɗi, maanaa ko mantugol, imma ko wowlugol fii rewɓe, e wowlugol, mantugol fii beere, e ma wowlugol piiji harmuɗi. Wa tahrumu shafa'atu fil haddi ba'da an yablugha as-sultanu li ajli isqatihi wa adami iqamatihi. No harmi tefugol e hidde ɓaawo ɗum ɗon hewtoyi lanɗo on. Fii yo ɗum ɗon fukke itte hara ñinnaaka, dagaaki. Si tawi hewtoyi ka justice, haray hannde kadi wi'ugol accanee mo, ɗum alaa toon. Ay oɗo ko min siɓɓe, haray min torike on dow, haray oɗo taw on waɗu hidde e makko, dagaaki. Wa yahrumu ala ulil amri qabulu shafa'ati fi dhalika. No harmi haray e joomiraaɓe fiyaake on ɓe, yaani laamiiɓe ɓen, jaɓugol tefoore nden e fii ta hidde nden waɗe, si haala kan hewtoyii ɓe. Li qawlihi sallallahu alaihi wasallam, sabu maako Nulaaɗo ka o maaki, "Man halat shafa'atuhu duna haddi min hududillahi faqad dadda Allaha fi amrihi." Mo tefoore muɗum, fattuyee muɗum heedi hakkunde hidde e keeri Alla ɗin, ɗum ɗon waɗi sabu tefoore makko nden, sabu fattuyee makko on haɗi ɗum ɗon waɗe, faqad dadda Allah, haray o weñii Alla e yamiroore makko nden. Dadda, diddu, ko wongol contre. O woni contre Alla e yamiroore makko nden. Alla wi yo waɗe. Yahi haa hewti ka ɗum wattee ɗon, on tigi fattike e inni ta ɗum waɗe. Konngol makko ngol ƴettaama, haray o woni contre yamiroore nden ka. Wa qala sallallahu alaihi wasallam fi alladhi arada an ya'fuwa ani sariqi. Nelaaɗo maakani oo ɗo faalnooɗo yaafaade gujjo on, ɓaawo goɗɗo wujjii goɗɗo, o nangi, wujjaaɗo nangi gujjo on, addi mo haa hewtini ka Nelaaɗo. Ɓaawo Nelaaɗo yamiri yo junngo ngon taƴe, o yayni, "E, no jooni Nelaaɗo, hay mi muññike." Laaɗo maakani mo, "Fa halla qabla an ta'tiyani bihi." Ko hayno ngol muññagol ma wona ado addugol mo ka an ɗo. Hayno yaafoɗaa mo, sa yaafinoke mo toon, problème alaa. Kono ɓaawo o hewtii ɗo, ɗo jooni haray ko ɓe ñinne. Qala Sheikhul Islam Ibnu Taymiyyata rahimahullah, "La yahillu ta'tiluhu." Ay dagaaki ɓolɗingol ay alhad hidde nden. La bi shafa'atin, wona sabu fattuye, wala bi hadiyatin, wona sabu neldaari, e waɗowo hidde on nelde juge jo on ma lanɗo on, wala bi ghayriha, wona goɗɗum ngo ko wona ɗum waɗugol ƴoyre e kala banteyagal ha e hidde Allah nde ronke waɗede. Wala tahillu shafa'atu fihi, dagaki tefugol e nde hidde ɗo. Wa man attalahu li dhalika, mo ɓolɗini nde hidde ɗo sabu ɗum ɗo, wa huwa qadirun ala iqamati, tayli mo wawi ñinnugol hidde nden, fa alayhi la'natullahi, haray fawike mo no e hoore makko kuddi Allah, wal malaikati, e kuddi malaika ɓen, wan nasi ajma'ina, e kuddi yimɓe ɓen fuu. Wa qala rahimahullah, o maaki kay fayi yo Allah yurmin mo, wala yajuzu, dagaki an yu'khadha min as-sariqi, nde ƴettete e jungo gujjo on, awi zani ma jungo jeenuɗo on, awi sharibi ma jungo yarɗo beere on, aw qati'i tariqi ma jungo e ƴette e jungo taƴuɗo laawi on, wa nahwi e ko nandi e ɓeeɗo, dagaki ka ƴette e maɓɓe to maalum jawdi, tu'attalu bihi al-haddu, ko ta'attala, kono ko tu'attalu bihi al-haddu, hara hidde nden ɓolɗinirte sabu ɗum ɗo. La li baytil mali, wona ƴettugol ɗum naɓa ka keesu julɓe ɓen, wala li ghayrihi, wona ƴettugol ɗum kadi watta ka jiifa muɗum. Hay dagaki ɓeeɗo, joni ƴettugol e juuɗe gujjo on waɗana mo pénalité, yoɓina mo, inna ɗum no naɓete ka keesu jama on, keesu gouvernement. Ɗum naɓe toon, o accite, hara hidde nden waɗaaki, dagaaki. Ma waɗɗo zina on, o ittine fii wota o waɗani hidde, foti ko itti, ko jonna ɗum ko jiwo o mo waɗi zina on, ma ko mawɓe jiwo on, ma ko laamiɗo on, ma ɗum naɓete ka keesu eta, fof dagaaki. Ni o wiiri. Wa hadha al-malu al-ma'khudhu li ta'til al-haddi suhtun khabithun. Ndi jawdi ƴettandi ɗo, fii ɓolɗingol o hidde ɗo, ɗum ɗo ko ngeenaari soɓundi. Wa idha fa'ala waliyul amri dhalika, si tawi ko laamiɗo on waɗi ɗum ɗo, o wi jama'a bayna fasadayni, haray o moɓindiri hakkunde boneji ɗiɗi, azimayni, mawɗi ɗiɗi kadi. Honɗi woni ɗin? Ahaduhuma, goɗɗo e majji, ta'tilul haddi, ko ɓolɗingol hidde nden, salo nde waɗe. Wa thani, ɗin mum ɗum, aklu suhti, ko ñaamugol ngeenaari. O ñaami ngeenaari, o salike e yamirore Allah nden waɗe, keerol Allah ngol waɗe. Fa taraka al wajiba wa fa'ala al muharrama. O acci ko waɗɗimo waɗugol kon, o waɗi ko harmi waɗugol kon. Wa ajma'u, ɓe fottani kamɓe karamakoɓe, ala anna al mala al ma'khudha min az-zani, wonde jawdi ƴettandi e jungo jeenuɗo on, wa sarigi e gujjo on, wa sharibi e yarɗo beere on, wal muharibi e haɓuduɗo on, e dariɗo haɓi julɓe ɓen on, wa nahwi dhalika e nanduɓe e ɓeɗo, ƴettuɗon ko jawdi ƴettandi e ɗum ɗon li ta'tilil haddi, fi ɓolɗingol hidde nden, suhtun khabithun, ko ngeenaari soɓundi. Wa huwa aktharu ma yujadu min ifsadi umuri l-muslimina, ko ɗum ɗo ɓuri woodede e ko ɓuri ɗuuɗude e ko wooda kon, ko tawata bonnay fiyaaku julɓe ɓen. Wa huwa sababu suquti hurmati l-mutawalli wa suquti qadrihi wa inhilali amrihi. O wi ɗum ɗo ko sabu yanugol fukkagol hormaaku heftuɗo fiyaake julɓe ngon lanɗo on, hormaaku makko ngun yana. Wa suquti qadrihi, embere makko nden kadi daraja makko on yana. Wa inhilali amrihi, fiyaake makko on fop firto lanco. Si tawi ko lanɗo on woni e ƴettude ngeenaari, fiwta e keeri Allah ɗin taɗi huutore. Coggu wota keerol Allah ngol waɗe, ittina bonɗo on, accita mo. O wi ɗum ɗo, si tawi laamiɗo waɗi ɗum, haray o hawti hakkunde boneji ɗiɗi. O acci waɗugol ko waɗɗimo kon, ɗum ko ñinnugol keerol Allah ngol yaggina yimɓe ɓen. O waɗi ko harmi kon, ɗum ko ñaamugol ngeenaari. Ɗum ɗo no jeya e ko ɓuri bonnude fiyaaku julɓe ɓen on. O wi kono wasi lanɗo waɗi ɗum, haray hurma makko on yani, haray martaba makko on yani, alhaali makko on kadi haray firtike. Intaha kalamuhu rahimahullah. Fal jaraimu, boneji ɗin, la yahsimuha, taƴataɗi, donkina ɗi, hasmu ko taƴugol donkina few. Wa yaqiyal mujtama, danda jamaa o, min sharriha, bone majji, illa iqamatal hududi, so wonaa ñinnugol keeri ɗin, ash-shar'iyyati, shariyankooji ɗin, ala murtakibiha, e hoore wonɓe e faggitaade ɗi boneeji. Ɗi bone, ɗi crimeji, warugol, e jattugol, e violugol, e dorogagol, sulugol, ɗiɗo ko ɗiɗo crimeji, ɗi ko wawata ɗiɗo donkinde wo, hasmu ko donkingol taƴa fes. Danda jama on bone, wonɓe boneji ɗiɗo, ko ñinnugol keeri Allah ɗin e hoore wonɓe e wadde ɓen. Lanna heña. Wa amma akhdhul gharamati al maliyati, amma ƴettugol e pénalité jawdiyankojo, gharama ko ittingol jawdi, minhum e ɓe wonɓe wadde boneji, wa sajnuhum e sokugol ɓe, wa ma ashba dhalika e ko nandi ɗum ɗo, min al uqubati al wad'iyya, e letteji moƴƴinaɗi halda wallina, fa huwa daya'un, ɗum ɗo ko yeebagol, wa zulmun ko tooñe, wa ziyadatu sharrin ko ɓeydugol bone. Kono dandata fes, yagginta few. Qala fuqaha'una rahimahumullah, karamokoɓe amen ɓen ɓe maaki, yo Allah yurmin ɓe, innal jinayati allati tujibu fiha al hududa khamsun. O wi boneji ɗi tawata no waɗɗo e majji hidde ko ɗi jowi. Hiya ɗin, azina ko zina, wa sarigatu e nguyka, wa qat'u tariq e taƴugol laawol, wa shurbul khamri e yargol beere, e ko nandi e beere wano dorogu, wal qadfu e kansugol goɗɗo, kansira mo zina. Ɗiɗo jowi ko ɗiɗo hiddeji waɗa eɓɓa inna lette ɗen ko bir hasaba kaari. Wa ma ada dhalika ko wona ɗum ɗo kon, yajibu fihi at-ta'ziru, haray ko waɗɗi e muɗum, waɗɗi boneji, ɓay boneji ɗi na ɗiɗo tun. Boneji luttuɗi ɗin, mo waɗiɗi haray ko yo yaggine. Ɗum ɗon yaggingol ngol lette ɗen happaka, ko lanɗo on eɓɓanta ɗon hoore mum, lette inna ɗeɗo mo, ɗeɗo si waɗama e hoore makko o fillatako. O waɗane ɗen ɗon. Kama ya'ti bayanu inchallah, wano arita noon inchallah, laɓɓingol ɗum ɗon yeeso. Wa galu ɓe inni kadi kamɓe karamakoɓe ɓen, ashaddul jaldi fil hududi jaldu zina. Ɓe wi ko ɓuri tiiɗude kon e piggal ngal fof ka keeri ko piggal zina ngal. Ɗum ko loyru 100. Summa jaldul qadfi, refti piggal tuumugol ngol, kansugol ngol, ɗum ko loyru 80. Summa jaldu ashurbi, refti e piggal yargol beere ngol, ɗum ko 80 ma loyru 40. Summa jaldu ta'ziri, refti foccugol fi yaggingol, ɗum ɗon happaka. Li anna Allaha ta'ala, sabu Allah towɗo on khassa zina, o hertini zina on bi mazidi ta'kidi, ko ɓeydi e tentingol ngol li qawlihi, ka konngol makko kanko Allah o wi, "Wala ta'khudhukum bihima ra'fatun fi dinillah." Wota nangu on dey, wota jogito en on dey, fi ɓeɗo ɗiɗo, lettugol ɓe kamɓe ɗiɗo, waɗɗo zina on gorko on e debbo on, yurmegol ka diina, ma ka enɗam. Ta ɗum waɗu ha yurminon ɓe few, focceɓe. Wa ma dunahu akhaffu, ko woni gani zina fil adadi kalimore. Wala yajuzu, dagaki an yazida alayhi fi sifati, dagaki ka ɓay limore nden ko hiddeji ɗin fof ko gani zina limore nden, ani ko 80. Dagaki ka ɗum ɓeyde ka sifa. Joni si tawi, loyru foccitendu zina ndu, fi zina wol ngol, 2000 lim. Dagaki ka fi kansugol ngol waɗe ngol 4000 lim. Piggal ngal si tawi oɗo ko haa ɗo jungo ngo addete ka zina, tappe, wota ka qadfu aroya haa dow ga, hani ɓeydugo sifa on. Wota ɓeyde ɓay tun limore nden, haray duwa ka ɓeyde de sifa on fi muuseni ndi ɓeydo e hoore muuseni piigol fi zina on. Wa galu ɓe inni kadi, man mata fi haddin, mo maayi e nder hidde, fa huwa hadarun, haray ɗon ɗon woni mere, o woni merinaɗo. Wala shay'a ala man haddahu, hunde fawaki on waɗɗo mo hidde, li anna mashru'i, sabu o addi hidde on e laawol shar'inangol ngol, bi amrillahi, e yamirore Allah ta'ala, wa amri rasulihi sallallahu alaihi wasallam, e yamirore Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam. Ɗum ɗo noon ko si o jaggitali de, bi maana si tawi goɗɗo yari joni beere, En foccii mo lewru 40. E nder foccugol lewru 40 tun o maayi. Ɓe inni ma natija anil ma'dhun fa huwa ghayru madmun. Ma tarattaba ala al ma'dhun ghayru madmun. Yani ko tawata ko yamira waɗegol. Si a waɗi no yaminira non, tun goɗɗum yaltoyi ton. Kon ko yalti ton, a yoɓata ɗum, a fawataake e huunde. Foni woni o faɗɗa, woni o maayu huunde, si tawi a ɓeydaani. Mashru'a fi iqamati al-haddi. Amma si o jaggiti, o feƴƴintinni yeeso lawɗinangon, shar'inangon, ka ñinnugol hidde, summa talifa al-mahdudu, refti tilfi non boni. O hiddaaɗo o maayi, ma o faɗɗa, ma o paralyse, fa innahu yadmanuhu bidiyatihi. Haray o ɗo waɗɗo hidde on, o yoɓiray oya diya makko on, yani o fawtoto mo diya makko on, ƴettay garanti diya on, o yoɓay diya on. Li annahu talifa bi udwanihi, sabu o ɗo tilfori o maayiri, sabu jaggitere o ɗo ngayngu e piggal feƴƴitungal. Fa ashbaha ma law darabahu fi ghayri haddi. Ɗum wa'i wa si tawi nandi e so piino mo nun piggal harana e hidde, ɓe fotta tun, ɓe yeddondira o piyamo ɗon piggal, tun oya maaya sabu ngal piggal ɗon. Haray ko waɗɗimo ko diya. Qala al-Muwaffaqu rahimahullah, Ibnu Qudama o maaki, bi ghayri khilafin na'lamuhu. E wo men annda yeddondiral hakkunde karamokoɓe ɓen fii wonde si goɗɗo piyi goɗɗo e hidde, o feƴƴintinni ko wi'a kon, oya tilfike e ɗum, mana o maayi, ma o paralyse, ma teral makko go boni, wonde kanko piiɗo on, o yoɓay diya on. Si tawi ko o piimo, o tappoymo ka yitere, yitere nden fusi, o yoɓay feccere diya. Si ko gitere ndi ɗino, o yoɓay diya timmuɗo. Si tawi o piimo oya, tawi hande kadi wawata immade daro, ko diya timmuɗo. So o piimo tawi oya wawata hande kadi yidde e ɓeygu muɗum, hunta haaju, ko diya timmuɗo. Kala ko tawata ɗum ɗo, ko diya timmuɗo, o waɗi ha ɗum ɗon, o yoɓay. Si tawi ko feccere diya, si tawi ko nandi e muɗum, haray ko ɗum ɗo waɗɗi mo ɓay, o feƴƴintinni ka wi'anoɗo. Amma si tawi ko beru no wiira non, o feƴƴintinnali few, kala ko yalti ɗon, ɗum ɗon haray ko hadar, ko meere. En torki Allah, yo Allah faami e diina kam faamu selluɗo, o arsika e gollitirgol, o jaɓana en ko golluɗen kon. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin. Oɗo landi ko maana qardan istihlakiyan aw inma'iyan. Qardu istihlaki ko ñamande fii ko huutore. A ñawlagol fii ko ñaama. Ma ñawloɗa fii ko mahira cuurum ma. Ɗum ko qard istihlak. Istihlak ko huutore, ko consommation. Yani ko dette consommation. Ñamande fii ko huutore. O wi, aw inma'i, inma'i ko ɓeydugol ko, yani ko investissement, ko investugol. Mana a ñawlagol fii ko njulora. Mbi, no woni ñawlagol fii ko ñaama, e ñawlagol fii ko ɗaɓɓira. Ko ɗum woni ko faanda kon, istihlaki ko consommation, ko gollitire, inma'i min nama yanmi, ma anma yunmi, inma'an, ɓeydugol jawdi ndin, yani, joni ñawlagol mbuuɗi, ya soodoya marchandise, yeeyita, sooda yeeyita, ma sooda leydi, haa to ma prix on towi yeeyita, sifa ɗum ko ɗum wiyete qardu inma'i. Yani qardu ko ñamaade, ko dayni. Awa, acci hakke haray, mawɓe ɓen ka juulirde ɗo, ɓe holliti en wonde haray kipan ɓen ka juulirde ga ɓen, ɓe holliti en wonde hurgoji men ɗin ɗo heewi. Si heewi ɓe ɗaɓɓe ka hibboye ka. Ɓay be goɗɗum hibbe toon. Jooni noon, ɗon anndi, e debusugol ɗo, vidange no yaari ko telen, ene charte gooto, telen 700 000, 800 000. Ka no woodi onon heɓa toon gaani ɗum. Min ɗo ka anto ko ɗum ɓe woni vidirande.